rahmani rahimi en puɗɗorima e inde allahu jurumdeero jurmotoɗo o jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela waɗanɗo wela waɗaɗo wela waɗan welira en jettimo kanko lamɗo to ɗum lessude wodani en jetti nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yo jaam e kise gene gone makko ha ñalngu mbaɗo ngaro ngu wona kaytow en jetti dendagal sereɓe men ulamahu en hande noon gonɗen ko sappo e joyi lewru meɗen seeɗto ina hawre ñalawma abde hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi ene wayno Daaka mo Madina Gounass o fuɗɗinoma ñande hoore bir jeegom lewru seeɗto Daaka sakima hande woni Daaka o joofi hande caggal nde fuɗɗora bismillahi rahmani rahimi ene wayno joofri kadi e jettoɗe godanɗe Allah ɗum noon en jetti Allah no feewi ɓawo nde Daaka o fuɗɗori e inde Allah joofiri e inde Allah en jetti dendagal bandiraɓe arnoɓe Daaka ɓe en beltanimaɓe tengti noon e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko arnoɓe notade noddandu l'islam ndu notade noddandu ndu ganduɗa ko noddandu heerindu faade Allah subhanahu wa taala en jetti dendagal ɓe noon bandiraɓe en mbiɓe kadi yo jomiraɗo junnan en gurnameje ɗe moƴƴina battedeje ɗe hebbina cellal e sembe ha mbawen tawtorede Daakaji limtinɗi ko alda e yaade suudu safrirdu ɓawo ɗum en jetti dendagal kadi bandiraɓe ganduɗa ko hebnoɓe arde toon tawtorede tawi ko joomen ayewuji walla joomen kadi kaalirde ko wayno haalirde men nde Madina Gounass en jetti dendagal goomu ngu hay dendagal Ngenndiyankoɓe kala e mbadi kuftidinde ɓawo ɗum ma en jettu kadi mo ganduɗa kañum woni Hamme Amadou Ly mo ganduɗa kadi darna muɗum lobbere darna muɗum tinde nde ganduɗa in daari lang wallude fulɓe wallude rendo fulɓe no wurdi no hisiri en jettimo kanko ne jettoro limtinɗo mo ganduɗa kadi jettoro mum en mbawa andude ɗo haaɗi ganduɗen tan koye ɓerɗe men ɓawo ɗum ma en jetti mo ganduɗa ko alhaji Dabo Ndiaye mo ganduɗa ko bandu Mayram Ndiaye en jettimo e aya makko ngo ganduɗa ngo serani yaade Daaka e kala hitande ngam yettade kadi gollirde no wowi gollirde kala hitande tawa kadi ko golle juɓɓuɗe kadi ko jaaduɗe kadi e sifa Daaka o jaaduɗe kadi sifa Madina Gounass yankagal ngal en jettimo kanko alhaji Dabo Ndiaye jettoro mo ganduɗa ko jettor keeriɗo ɗum noon en mbimo yo Allah ɓoynan en mo jeese meɗen ɗo tawa omo selli omo heesi kanko e ɓesgu makko tawa kadi hay ayawo ngo e haalirde nde foof tawa kadi ene ɓuuri ɗo yiɗi ɗo e nde yaha nde yetto ɗo yiɗi ɗo nde yaha kadi nde hande yetto kadi ɗo ɓuuri ɗo yiɗi ɗo ɗum noon leñol ngol foof ene jarma leñol ngol foof ene mantuma ɓawo ɗum noon ko ñigoje meɗen seeɗa faade he mo ganduɗa ko ayawo ngo dowle Sénégal woni RTS 1 e ngakkere golle mabɓe e sifa mbadi golle no ɓe gollirta ko faati e nder rendo Sénégal naɓe elle ma taw won hen ko bani miijoji meɗen walla ni won hen ko ngakki miijoji men walla ko ngakki en hen fewnitade ko ganduɗa yaadani e sifa mo ganduɗa ko wiyete la démocratie walla ko mbiyeten potal e nder ɗemgal fulfulde potal ene mbawi yiide potal ala hen hay sinno hoddirama ñalawma foof e nder leydi Sénégal eɗen gandi ɗemɗe jeegom keptinaɗe e nder gendi Sénégal ɗe ganduɗa to sengo suudu sarɗiji ene yamiri yo ɗeɗo ɗemɗe tigui e ɗe mbawi hen hutorede ɗe mbawi hen gollorede saabu eɗen gandi ni ko mbiyeten langue national nder gendi Sénégal ɗum kam wodani so tawi wiyama ngal ɗo ɗemgal suuɓa waɗa ɗemgal ɓurgal jaalade nder gendi Sénégal min mami wi ɗum wona gonga ko ɗum fenade ɗum wodani nder gendi Sénégal ɗum noon tawde woni ɗemɗe ɗe fof ko ɗemɗe gendije ɗe kaani kanƴe foof gotal en foroke haqqe muɗum ha timma tawi hen hay hen goto yitaki hen ko ina ñawa ɓerde mum walla ko ina ñawa hakkille mum tawde leydi ndi ko ndendadi leydi ndi ko potadi leydi ndi ganduɗa hoorema ko leydi démocratie ɗum noon e ɗenɗon golle noon ngakkere majje noon addi ha ko eɗen kuccine ñigoje meɗen faade RTS mo ganduɗa ko RTS mo ganduɗa ko RTS mo gendi Sénégal e kala nde jiiɗa RTS ari e nokkuji fulɓe e andu tan ko hoorejo maw leydi ari ɗon walla ko goto e jagorgal makko ari ɗon ɗum ɗon wadde ko gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɓurɗe hulɓinade elleni mataw wadde ko wiyete potal ala nder gendi Sénégal ɗum noon ɗeɗo ñigoje ko faade dendagal mo ganduɗa hoorema ko goomu ngu Macky Sall ardi walla ganduɗa hoorema ko goomu ngu ganduɗa kadi ko gardiɗo mo ganduɗa ko ayawo ngo kadi ardi e faade ɗeɗo ñigoje noon ko faade mabɓe ɗum noon eɗen jetta kadi dendagal bandiraɓe ganduɗa
e hemnoɓe tawtorede hen en coynimi hen bandiraɓe meɗen hewɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko wayno hono ceernam Ibrahima Oumar Kane kattante leñol gorko mo Agname yeroyaɓe eɗen jettamo jettortiɗo abou mo ganduɗa hoore ma ko abou de o kanko no yettama no feewi eyi no feewi no feewi no feewi saabu e kala hitande o maradaka no wiɗi ni tan Abou Joob kay anite Abou de kay Abou Djouba de kay ne foti arde ganduɗa hoore ma Daka nam Abou Djouba de ne foti arde Daka ɗum noon en jettimo kankone darde makko ganduɗa hoore ma sembinde nalankagal ngal artirde piine e gande nder rendo meɗen eɗen jettamo hen ko noon jettirten kadi dennangal bandiraɓe hewɓe tawɓe ganduɗa ko dariɓe darna tinde faade leñol ngol ma en jettu hen kadi ceerno mo ganduɗa ko kañum woni jaalal leñol mi wiyatmo Seydi Ba mi nawatamo ha toon eywa to nokkuji meɗen Fouta dekole tarije ɗum noon en calmini dennangal dekole tariji naɓe eɗen gandi sen jettima dekole tarije ma en ɓallo gamaje gama duule nokku ere nammaje ɗon gowɗen wiide taweten ɗon ko Elaji Tijjani Elman Gamaji Saare mo ganduɗa walla mbiya Tijjani Gamaji Saare walla mbiya Tijjani Ali Nene Diara en jettimo no feewi en mbi yo yurmede Allah won e makko kanko e dennangal mayɓe julɓe tawi kadi ko darinoɓe darde lang faade leñol mumen faade kadi teddungal leñol mumen en jettimo kanko ne jettor limtinɗo en tawat ɗon kadi mo ganduɗa ko kañum woni hono Fatimata Sall walla mbiyen Diarel Sall en jettimo eɗen gandi gamaji naɓe dekole tariji naɓe haytenma Fouta foof ko Ngenndiyankoɓe ɗum noon mi yettimo no feewi Jayre Pinal mo Ngendi Mauritanie mbiɗa yettamo no feewi ganduɗa kañum ko dariɗo darde tigui ko fati e ɗemgal ngal ko fati e pinal ngal ko fati aada o eɗen jettamo no feewi no feewi no feewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mami yettu ceernam mo ganduɗa ko kañum woni lamtoro Abdoul Tokosel Sall gorko mo ndulumaji demɓe ɗum noon wiya yo kisal Geno wone ma ɗo gonɗa nde gonirɗa darde maɗa timmude nde ganduɗa faade leñol ngol darde maɗa sembude faade leñol ngol kala dalaniɗo pulago eɗen jetta ɗum eyyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe funnangue hirnangue rewo e worgo en jetti denndangal bandiraɓe foof e mbadi kuftidinde ɗum noon en jowat ɗo hay sahaji goɗɗi garoji inchallah ma en mbaw yaññade hen so weeli Geno e yettude kadi denndangal leñol ngol e jarde leñol ngol garal mabɓe Madina Gounass e ganduɗa hoore ma e Daka o ko noon eɗen jetta denndangal Gounass naɓe no mbiɗen ni eɗen duwano noon ceerno men Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Ba bun ceerno Diamadou Tidiane Mamadou Seydou Ba e ceerno men mo ganduɗa kañumne e ko ceerno mo ganduɗa ko daraniɗo tijaniya daraniɗo diine l'islam ha wilan aduna o fof ina seedi eɗen jettamo eɗen duwanomo yo Allah junnu gurnam makko sembinamo yo Allah junnu gurnam makko yo Allah junnu gurnam makko nde tawno gurnam makko nafoore renlo gurnam makko ko nafoore aduna o gurnam makko ko nafoore ko ɓamtare pulagu ngu ko ɓamtare windere nde foof mbiyeten ni e saabu en jii garal makko ɗo eywa ɓennugal ɗo ngal ko garal ngal ganduɗa hay tubakoɓe naftorimamamo woɓɓe naftorimamamo ɗum noon kankone en jettimo no feewi e dennangal miñiraɓe makko ceerno Ibnu Oumar ceerno Abdoul Aziz ceerno El Hadji Mouhamadou Bin Saïd radiyallahu taala anhu jami'an ɗum noon en jetti dennangal bandiraɓe meɗen seereɓe men Madina Gounass e dennangal taaride Madina Gounass foof en jetti bandiraɓe foof e mbadi kuftidinde ɗum noon ma en jetta ha toon to Rabat en jetti dennangal Rabat naɓe Sadatu naɓe ɗon ha Madina Tuwat naɓe e dennangal ko taari Madina Gounass foof yettama salminama juurama musidɓe tedduɓe cakitorɗen ko yimre men wiyetede dental Afrique dental Afrique noon so tawi haalama ma en gandu Afrique holko firata walla Afrique holko woni Afrique saabu en jii he sahaji ɓennuɗo ko wayno Ogosugu mo ganduɗa ko doole Mali e hono ɓesguji meɗen ne mbaɗa ɓesguji men mbaɗama fofoof ɗen ɗon gueɗe foof ganduɗa won ma ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ɗe fulɓe poti haɓade poti teskade poti famde hande renndo Afrique naɓe ko renndo ɓurgo hamnade ɓurgo yurminade ɗum noon no mbiɗen nane e windande meɗen wotere to sengo Facebook mbiɗen tawde hande o wonko kewiɗo e nder Ngendi Farayse e en jii ko kewiɗo ko tawde ko kewiɗo ko kewiɗo ɗum noon min mbi janggo o ma min jaa to tertorde laaɗe Bowal laaɗe Diwoje min jaaha min cabbo toon hono Macky Sall e mo ganduɗa ko kañum woni Alpha Condé kañum woni hono Ibrahima Boubacar Keita mo ganduɗa ko coɓɗo eywa bonanɗo leñol fulɓe ma en jaa janggo to tertorde to padenɓe toon e nde tawno nde gandi keyi ga ko maɓe gar wadde maɓe gar jaalade
ɗum noon ko wannoto dowle mali to ko on nogasi tati lewru ɓenndu on lewru men Mboye hitande ujunere ɗiɗi e sappo e jeenayyi. Eɗen gandi hay goto ala kalɗo, hay goto ni ala ciftorɗo nguɗo ñamgu kewno kono keɓiri. Ɗum noon wadde ko gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ɓurɗo hulɓinade. Ɗum noon eɗen mbiya tan rendo Afrique naɓe tinnoɗen daroɗen e gonen haɓɓere wotere, tengti noon e leñol fulɓe. So en daraki tan ganden ɗum ɗon ko caɗele meɗen. ɗum noon Afrique sumbi caji jeere men fusama, so dental wonno dowle ngal Afrique fusama, laamu ɗeɗɗel gundo jaggama, penale dimare en poolama, so dosɗe leydi en mbarama weeyo gande men tettama, ɓesgu Afrique en mbarama ɓe hen dumbama, jamareɓe cokama coktirɗe e geecuji beddama, sibu dewal Allah tebbule men e jeygu juɗama, so dental wonno dowle ngal Afrique fusama. bandiraɓe musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewo worgo, ɗum noon e kaddiɗo hay sahaji garoji goɗɗi so weeli Geno no musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe ɓurtani ngakkandi wedirɓe sugara safiro ɓe jumirta ɓe guesse ɓe dawani e gacci aynoɓe na debbe gore jofno sara jofno yonti.